jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diosar en garti hannde oɗo ñalawma aljuma sappo e tati lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi habruji moɗon ɗemgal Pulaar guidoɗen ko toon to États-Unis ko toon to Californie hakkude kamɓe gouvernement fédéral e gouvernement local to Californie ene wayno ko ha hannde no continue e ko yalti ñalawma he walla ko yalti kikiɗe hanki kono cour d'appel wawi wiide wonde yamirore walla ñawore nde kanko district cour mo wonno kanko juge Brett Breyer ndeɗon ñawore ene wayno ko ɓe mbaɗi ɗum ɓe dartini ɗum pour le moment andaka noon holkoɓe jii hen ko wawi wonde foof ɓe no continue ha hande kamɓe dadiɓe jeeyaɓe militaire jeeyaɓe garde national rende kamɓe liggotoɓe immigration habruji meɗen international ko toon hakkude guerre hakkude kamɓe Israël e kamɓe Iran eɓe continue wellodirde bomboji ɗum noon e ñalawma he hono kamɓe walla jamma hanki hono kamɓe Iran puɗɗima werlade kamɓe ne wellitade bomboji kadi ene wayno ko Israël kañum hoore mumen continue kañumne neldude toon missilaji muɗum habruji men international mana en kadi toon to Égypte ɗum noon ko sibabude caɗele gonɗe hakkude Israël kamɓe palestinaɓe oɗo saha ene wayno ko seppuji mawɗen ponno wadde toon kene wona seppuji addunankuri hono kamɓe Égypte ene wayno ɓe jaltini ñalawma he kene wona 200 neɗɗo taw palestinaji ɗum noon yimɓe yinnoɓe jeeyede e ɗiɗo seppuji habruji men international cakkiɗoɗen ko toon to Mauritanie tugnade kadi e journal biyeteɗo taqaddum ene wayno ko toɓoji mbaɗi toon to Mauritanie ma en ƴeewa haalde ɗiɗon toɓoji fedde tukside te liggade maayo Sénégal mbiyata OMVS rentini yimɓe holɓe diwnuji takkingoɗo maayo ɗum noon kadi wona caɗele bannoɗe nden kadi woto battude ko ɗum woni titre uji men mawɗi oɗo journal ma en gartu e détails muɗum joni joni siftini ɗon tan hannde ko aljuma sappo e tati lewru juin hitande ujunnaji ɗi e nogas joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diosar jam hiire moon no mbinoɗen e gardinde titre uji men ni habruji men puɗɗoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ko toon to haare wonde hakkude kamɓe gouvernement fédéral e gouvernement local toon to Californie ene wayno ko e ñalawma walla kikiɗe hanki ono cour d'appel goto ɗum noon gonɗo toon kadi to tribunal jeene ɓiyuji ɗum kañum hoore mum ene wayno dartini ñawore waɗanode hanki taw ñawore nde wonno ɗum ko kanko konɗo toon to yes district biyeteɗo juge Charles Breyer e ndeɗo ñawore kanko Charles Breyer o wino wonde ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump hutorade garde national pour neldude ɗum toon to Californie ɗum ɗon ko hunde yaɓɓude kuule leydi walla constitution mo États-Unis e wiide makko kadi ko o yamiri ko yaaci hono kanko Donald Trump yo artir jimadi garde national e toon e less kanko gouvernement Californie ɗum noon ɗum ɗo fof ari ko caggal nde kanko gouvernement Californie on biyeteɗo Gavin Newsom nde porti plainte an Donald Trump wiide wonde ko Donald Trump hutorima garde national ɗum taw wona e yamirore makko kadi taw kanko hoore makko disnaka ɗum ɗo fof kadi ko hunde nadde gueɗe ɗe ganduɗa ennen lundiɗe holno état ji e gouvernement fédéral no poti jokkodirde eyyi kanko wiide makko kadi kanko Gavin Newsom ene wayno ko Donald Trump yiiɗi ko neɗɗo liggontoɗo ɗum yiiɗi ko fawde junggo muɗum e kala état ji bawɗi wonde ɗum noon fuddoto ko Californie kono noon ko jogori continuede ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade kadi e yamirore ummide toon to cour d'appel ene wayno ko ñawore ndeɗon walla yamirore ndeɗon ka riwtaka ko noon dartinama hawnaki wonko ɓe ƴewatan goɗɗum ko fati en ƴewtade oɗo saha joni caɗele gonɗe hakkude gouvernement fédéral e gouvernement local toon to Californie ko teskita tan ene wayno ko kamɓe militaire ji walla garde national walla kamɓe yimɓe liggotoɓe immigration ɓe naati hande guure kewɗe ene jeeya hen wuuro ngoɓe sakkitinade toon wuuro wiyeten ko Monticello ɗum noon koye toon to Californie e kadi ene wayno ko teskita kadi yimɓe hewɓe taw ko liggotonoɓe joguinoɓe guese mumen guese ɗe taw ko ligguimaji jaltata hen walla ko guila e kosomeje walla ko e noon en puɗɗima wullitade oɗo saha joni sibabude kañumen koye men liggotoɓe men fof dogui walla liggotoɓe men fof naggama walla kulli natti dawde e ɗum noon kadi hunde kanko Donald Trump tini kaɗon haala ene wayno ɗum ɗon ko hunde kadi nde o ɗaminnoke ene waya noon kono noon o wi wonde ko omo andi affaire yimɓe joguiɓe guese ɓe omo andi yimɓe kadi aynaɓe omo ƴeewa holno ɓeɗon affaire men wawi régulirede ko wawi wonde foof ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa haw ɗaminnoki ne wayani hen no wayi joni surtout henne yimɓe ko ɓuuri hewde yimɓe ɓeɗo liggotonoɓe e ko teskita tan hawnaki ko yimɓe e wiide mabɓe kamɓe gouvernement fédéral ko yimɓe ɓe galano kayitaji kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Diosar
habruji men international ko tonto Iran e Israel en wayno ko ben continue werlondirde bomboji dum non fuddi ko gila hanki wona kam Israel be berlima bomboji kewde tonto Tehran dum non e wiide mabbe be jofi wonde ko nokkuji di ganda kam Iran naabe be jogi e be liggo ton ko fate nucléaire e wiide mabbe gila hanki be mbawi no warde kanko chef d'état major mo Iran en wayno ko Iran e télévision mum ko yaltini hande yaltini wonde ko yimbe tato taw ko yimbe be ganda wonnobe gardindi militaire uji mabɓe mbarama hen ene jeeya hen major général Hussein Salami on kadi kañum wonno mawɗo garde révolutionnaire ɗum noon kadi ko kañum hoore mum ne wayno ko neɗɗo ɓurnoɗo hewde doole toon e armée Iran ene jeeya hen goɗɗo kadi hono biyeteɗo général Mohamed Bagri on kañum wonno gardiɗo état major mabɓe kamɓe Iran en jeeya hen major général goɗɗo kadi biyeteɗo Saïd Abdourahim Moussavi on ene wayno kañum hoore mum ko adjoint ministre toppitorde ko fate défense ko wawi wonde fof ene wayno Iran kañum hoore mum ñalli hannde ko werlitade kañum ne bomboji toon to Israël donc e tugnade ha hannde service mo ganduɗa kamɓe CNN ɓe kolli ɗum hono neɗɗo goto neldaɗo toon to États-Unis o haali o wi wonde ko ene wayno Israël woni oɗo saji koye guerre contre régime gonɗo toon to Iran o haali kadi o wi wonde ko neɗɗo goto maayi toon to Tel Aviv walla to Israël si bawno bomboji Iran ɗi yimɓe ken wona capannayyi e neɗɗo gañima toon ko ɓuuri teskirede tan toon to Israël ene wayno ko sirinaji nene continue wullude e guure ɗe foof e ɗum noon kadi ene wayno ko ɓe mbi wonde ko kamɓe Israël naaɓe eɓe ɗamini wonde ko Iran naaɓe kañumen joguiɓe missilaji kewɗi ma continue wawde neldude ken won ujunnaji ɗiɗi taw en mbawi neldude heure garoji ɗi ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe Israël naaɓe kamɓe Iran eɓen continue ne ko fama tan haara nde no fuɗɗiri ni ko kamɓe Israël agent secret ji mabɓe kañumen guiɗino wonde toon to Iran to ene wayno puɗɗi wadde bomboji e nokkuji ɗi ganduɗa kamɓe Iran eɓe jogui ɗeɗo pelle liggotoɗo ko fate bomboji nucléaire walla énergie nucléaire ɗum noon ko ɗum noon haara nde fuɗɗiri caggal muɗum ene wayno ko ɓeɗon agent secret ji kadi ene wayno ko kañumen koye mbawi andude exactement haalande Israël naaɓe holto toɓɓata ko ganduɗa yimɓe kamɓe Iran naaɓe to goni tumnade kadi habruji kesi goni toon hono ko Benjamin Netanyahu o haali kadi e wonde ko Iran ma continue haare muɗum ma continue bombude toon Tehran hande ɓe gandi ɗum ɓe natti sohlude waɗe ɗum fof ko wawi wonde fof no kanko Donald Trump ene wayno oɗo saji no wi wonde ko ene wayno ko Israël kamɓe États-Unis eɓe supporte Israël kono o wi wonde ko ene wayno ko ala koɓe tini nde ɗo haare haade mum wadde ene wayno ko continue kadi rentinde Iran hoto attaque yimɓe mabɓe walla hoto attaque intérêt ji mabɓe gonɗi toon to Moyen-Orient ɗum noon siftindon tan ko Iran haade nde fuɗɗade ma won baltati haaleni wi wonde ko kala nde États-Unis yani mum walla kala nde Israël yani mum kañum hoore mum koko yanata e base uji militaire uji taw ko américain ji gonɗi toon to Moyen-Orient habruji men international ha hande tugnadi kadi e habruji gomiri toon to Égypte ɗum noon ko journal Al Qahira windi ɗum kadi ene wayni ko haala ka yalti toon to walla to France 24 ene wayni ko Égypte yaltini hande ken wona temedde ɗiɗi neɗɗo taw ko palestinajo ɓeɗon kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa yinnoɓe jeeyede e seppo fuɗɗo ummoto noon ko Égypte faade toon to Gaza seppo ngo noon ko yimɓe wona Égypte naaɓe tan wona Palestine naaɓe tan ko yimɓe leyɗele kewɗe mbiya ɗum ko seppo adunirankoɓe ngoɗon seppo noon kadi ko pour hollude wonde mettere ɓe jogui ko fate naare wonde toon de ko anda e tugnade hande ko France 24 haalno en wayno ko ñande alhamisa 12 lewru juin nde kamɓe kalde agence France Presse wiide wonde ko ken wona capanɗe jeetati neɗɗo walla capanɗe jeetati leydi yimɓe muɗum kañumen koye mum koko joguino anniye wadde ngoɗo seppo ummade Égypte ha yetto toon to frontiére walla ha yetto toon to natirde wiyetende Rafa ɗum noon ko frontiére hakkude Égypte e Gaza kono noon e wayno ko caggal nde ɗum ɗo nanade hono kamɓe Égypte naɓe puɗɗi nangude yimɓe guila aéroport wona hen yimɓe kadi ɓe duttini ɗumen tugnaji nokkuji tati kamɓe France 24 to ɓe guittata ene jeeya hen ɓe mbi wonde ko capanɗe jeeɗiɗi tato neɗɗo étranger kañumen koye men arnoɓe pour jeeyede ngoɗo seppo ene wayno kañumen koye men sunama e avion faade toon ɗo Istanbul ɗum noon ko toon to Turquie ko wawi wonde fof ene wayno Égypte kañum hoore mum position muɗum ko kala ko woni provocation faade Israël yiiɗa oɗo saha joni yiiɗi ko guerre hakkude Israël Hamas régliré taw koye diplomatique
ko jiida ɗum ɗon e ko France 24 yaltino yimɓe ko heɓe no ngulla e Toronto aéroport o ɗum noon ko délégation Algérie naaɓe ene wiya wonde ko on kersi onon Égypte naaɓe on kersi on jeeyi Gaza pour heɓde kaalisaji ɗum noon e wayno ko ɓeeɗo ko yimɓe Algérie naaɓe kañum ruttinaɓe à partir de aéroport Toronto Caire ko wawi wonde fof ene woni ko seppo ngo hen oɗo sadio ko waɗa ministre Israël naaɓe toppiti ko fate d' avance o namdima ñande alarba nde o wi wonde ko amɓe armée Israël ma had kala seppoji baɗoji toon surtout henno toon to bande Gaza walla ummade toon to Égypte e way o haali kadi wi ko ɓe ndentinino kadi ɓe mbi ɗiɗo seppoji ene wayno ko menace pour sécurité Israël et sécurité région fof ko way won fof ene wayno ko kamɓe hohoɓe Égypte ɓe mbi wonde ko nokku biyeteɗo Rafa ɗum noon ko nokku gonɗo hakkude frontiére mabɓe oɗo sadio koko udda e ɗum noon kadi uddi ɗum ko Israël hadde ɗiɗo seppoji fof walla hadde ɗeɗo gueɗe wadde habaruji men international cakkiterɗen ko toon to Mauritanie tungnadi kadi ko journal biyeteɗo Al Akhbar ko haali ɓe mbi seppoji mbi toɓoji mbaɗino kene wona région ngaji jeeɗiɗi toon to Mauritanie ɗiɗno région ngaji ne jeeya hen Hod Sharq el Gharbi en jeeya hen Asaba Gorgol Brakna Tagant e Gidimaka tungnade ɗiɗo journaux ji tati Al Akhbar Mauritanie Now e Sahara Media ene woni ko toɓoji ɗi mbaɗi région ngaji ɗiɗo jeeɗiɗi donc ko ɓuuri hen e hewde ko par exemple ko wayno région gonɗo toon to Gorgol wonto toɓi ha woni kene wona 55 millimétre uji to région gonɗo toon to Brakna toɓoji wonto jeeyi ha kene ɓuuri 50 millimétre uji to région Tagan kañum waɗi la même chose toɓoji keewi toon kene keeɓoyi 28 millimétre toon to Asaba aussi wonto toɓoji jetti kene wona 50 millimétre ko wawi wonde fof ene wayno toɓoji ɗi nene continue ha e oɗo kikiɗe e aljuma surtout ene guure takkiɗe banggue worgo Maurice kono tungnata hande on weeso ko haali wi wonde ko oɗo sadio ne rentini kadi guure takkiɗe surtout en dande maayo Sénégal surtout kadi ƴefti peeje kewɗe peeje kadi kese ɗe ganduɗa en pour wawde jabade kala boneji mbaɗi wawde kadi rentinde yimɓeɓe en surtout henno so tawi maayo ngo no ƴirirtini walla toɓoji kewirta e wawde surtout ene ƴewde oɗo sadio holno ɓe toppitori ko yaaci ko fate barrage uji ɗi en hoto pusde so tawi ndiyam fuɗɗima hewde holno ɓe gudditir ɗum walla homo guddir ɗum ɗum ɗo fof ko peeje nde ganduɗa kamɓe organisation toppiriɓe ko fate maayo Sénégal OMVS e ɗum woni koɓe pewji oɗo dumuna surtout hadde toɓoji ɗi fuɗɗade no fewi wawi wonde fof wona koye ndungu oɗo sadio ni koni Mauritanie e Sénégal e Mali e Guinée on siftintan tan ko maayo fleuve Sénégal ngo ko maayo rendingo ɗeɗo leyɗele maayo ngo kadi ma won ma ɓuuri ujunere temedde jeeɗiɗi kilométre tugui tan nde fuɗɗito en ha to gasoy bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juwo Sare habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma aljuma 13 lewru juin hitande 2025 gasi ha laaɓi yen mbaale jaam ha jankore on jarama.